Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Pinde TV, caggal yettude Allah, en njuule Rasul sallallahu alayhi wa sallam, en calmini, en njaarni, en ñaagiima duwaaw, en neldi duwaaw, en ngarti e kattanɗe Joomiraaɗo moƴƴo Mbaye Huntimaani o, e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune. Ma Commune, en kaalin ɗum e kala sahaa, en kolliti wonde Ma Commune alaa ko ummini ɗum so wonaa nebbisaade. Kala commune gonɗo e nder diiwanuuji leydi Sénégal, enen njiɗi nebbisaade ɗum haa ngannden hol caɗeele e hol ngartameeje e hol tigi rigi aan oɗo baɗaaɗo invité, holko poɗɗa waawde haalande yimɓe e on ɗon commune. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hannde en ngarti e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune. Enen payi to ngonndanɗaa hoore ma wiyetee ko commune Sinthiou Fassi walla commune Sinthiou Fissa, mo ngannduɗaa hoore ma jeyaaki e nder Tambacounda. Enen njaada heen e musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa hoore ma, c'est un jeune engagé, ko suko dariiɗo, suko jiɗɗo hoore mum, suko aussi keptinaaɗo e falnde nde, kadi ko suko gardiiɗo mouvement mawɗo e nder on ɗon département mbo Bundu, mo ngannduɗaa hoore ma, on ɗon mouvement wiyetee ko mouvement des jeunes engagés pour le développement de Bundu. On suko gorko noon, ko kanko tigi woni invité men. On gorko wiyetee ko Alassane Bocar Camara, ko kanko woni président on ɗon mouvement. Hannde noon o ari haalande en commune oɗo mo ngannduɗaa hoore ma wiyetee ko commune Sinthiou Fissa, mo ngannduɗaa hoore ma jeyaaki e Bundu. Musidɗo tedduɗo Alassane Bocar Camara, calmindira e banndiraaɓe ɓe hade men arde e tigi rigi e mbundu mbundu yeewtere nde. Eyi, Ceerno Abbas, a salmitaama, aan e denndaangal wondiiɓe ma e galle o fof, on calminaama e kuuɓal. Ko adii fof, mboɗo yettu ma, mboɗo yetta aussi sabaabu o. Sabaabu o, so mi juumaani, ko kawruɗen ko Ziar Oumarien. Tigi. Ko toon wonnoo, eɗen calmina passage Ceerno, woni Ceerno Madani Tall. Tigi. Noon hannde so en ngarii ɗo ngam yeewtude Ma Commune, ko huunde wonde faayiida. Eɗen nganndi hannde Sénégal, commune aji keewɗi ene keɓi caɗeele. Commune mo njeewteten hannde o noon ko commune mbo Sinthiou Fissa, ene tawee e nder région mbo Tambacounda, département de Bakel. Ko ɗum saabi hannde ngarɗen ɗo pour waawde yeewtude ɗoon ko faate e nder commune he e toɓɓe keewɗe. Ko noon, musidɗo tedduɗo Bocar Camara walla Alassane Bocar Camara, mi salminiima no feewi kadi e vraiment en calminii Ceerno Madani, haali goonga ko toon tigi Allah hokki waɗi vraiment udditaare haa mbaawɗen yiidirde, nganndirɗen kadi gooto men fof anndi goɗɗo ko acteur de développement, mbiɗen noon laatotaako so wonaa hannde ngaraa ɗo e nde ɗo yeewtere lobbere wiyeteende Ma Commune, nde ngannduɗaa hoore ma e kala sahaa enen mbaɗa ɗum e banndiraaɓe ɓe ngam anndude ambition ngaji ɗi njogiɗaa feewde on ɗon commune biyeteeɗo commune Sinthiou Fissa. Commune Sinthiou Fissa hannde so neɗɗo yiɗno yahde toon, a haali tigi jeyaaki e nder département de ke Tamba jeyaa. So neɗɗo yiɗi yahde toon hannde, hol ko ƴettata, holɗo rewata haa yaha toon? Eyi, so tawii a yiɗi yahde commune mbo Sinthiou Fissa, mbaɗta référence d'abord ko région mbo Tamba. Eɗen nganndi région de Tamba ene jeyanoo e région ngaji naturel, woni Sénégal oriental. Comme no mbiya la vallée du fleuve Sénégal, autant. Haa jooni innde Sénégal oriental nde ene heddii. So a yiɗi yahde toon, so a ummiima ɗo e Dakar, ko wiyetee route nationale numéro 1. Ko on ƴettata, parce que ko région frontalier avec le Mali. Woni région Tamba ko frontalier avec Mali. Commune mbo Sinthiou Fissa woni ko e nder département de Bakel. So en ƴeewi lombi hakkunde département, so a yawti Goudiry, ɗoon hankadi njaaɓanta wuro manngo koye commune o, ko heen njahata. Woni so a yalti Goudiry tan, hankadi ngarta koye commune mbo Sinthiou Fissa. Commune Sinthiou Fissa, population mum exactement hannde holto haymoto? Eyi, so en ƴeewi commune mbo Sinthiou Fissa, population muɗum, so tawi en mbaɗi référence e ɗum ɗo, en njiɗa waɗde avancé de chiffre uji taw kadi en keɓani ngannduɗaa hoore ma, woni ngannduɗaa hoore ma des papiers sur la main pour dire que voilà, won exactement. Mais so en tawi e ɗum ɗo, eɗen mbaawi e yiide hannde nder commune he, eɗen mbaawi tawde heen hakke 9000 neɗɗo e ko woni nder commune he. Donc ɗum ɗoon ko huunde wonde faayiida. E kadi ene waɗi heen gure mawɗe e nder commune he. So en ƴeewi comme no Sambokolo, wuro to njeyaami ɗo, ngoɗon ene jeyaa e gure ɓurɗe mawnude heen, caggal Sewuji. Kadi Sewuji woɗɗaani Sinthiou Fissa, woni lieu de commune o to woni ɗo. Voilà, ɗum, ɗeɗon fof ko gure mawɗe. Population o hannde ende fuɗɗiima heewde doole, kadi yimɓe ɓe ɓeydiima heewde, e ko wayi noon. Ko noon, commune Sinthiou Fissa, mbela hannde aɗa waawi arande min e activité ji phare ɗi ngannduɗaa makko kañum woni ɓurɗi waawde, walla ɓurɗi teskeede toon e nder on ɗon commune? Bon, wonande activité ji phare ɓurɗi waɗeede nder commune he. Commune o, so en ƴeewi ko secteur gooto yahata toon, woni secteur primaire o. Hay ɗum ko seeɗa, ko faati e élevage e agriculture. Ndema e ngaynaaka. Hannde ndema ka no mbirunoomi naane e émission he, hay ɗum e ndunguuji natti wayde no wayatnoo ni. Hannde kala ndema o aussi wonaa ndema ɗum ɗo, ko ndema tan keɓaa no nguurduɗaa. Ko wonaa machine ŋaaji, pour des tracteurs mbaɗa labourer, yimɓe mbaawa waɗde ɗum ɗon, walla njogoo des ferme uji mawɗi, ɗum hannde tawetaake e nder commune he. Mais bannge ndema gannin, haa jooni ene heddii heen, ɓuri heewde ni e nder commune he. E ndema bannge pale, woɓɓe ne mbiya ɗum bannge Falémé o. Hay ɗum, hannde actuellement, Falémé o ne jogii caɗeele, naane ko kaalɗen e émission he bannge orpaillage o. So ɓenni ɗum ko ngaynaaka, ngaynaaka ko wonande faggotooɓe pour hay ɗum faggudu ndu ko aɗa jogii ɓeen nayi baali ene limoo e nder diiwaan he. So a ƴeewi e ɗum ɗon fof ene jeyaa ko oɗo secteur ɓuri waawde marsude. Parce que en mbaawa haalde toon secteur uji keddiiɗi ɗi, parce que pratiquement ɗi cuwaa waɗde disponible taw e nder commune he. Ko noon to bannge commerce aussi, est-ce que? Bannge commerce, eɗen mbaawi wiyde ene waɗi encore ngartam. Oɗon bannge commerce o wonno so tawi a heɓi chance commune ma, ene waɗdi frontière e pays goɗɗo, ɗon hankadam ko weeɓi ene waawi arde hakkunde ɗo. So en ƴeewi bannge, so ko mbiyen ni ko gasoil en walla essence en, ɗum ɗon eɗen nganndi ko Mali wonande litre essence, so a yehii Mali toon ɓuri saɓorde. Ɗum ka huɓɓan moto ma, commune o ene heɓi chance kam woɗɗaani e nder ɗum ɗo, Mali o no feewi. Hay so tawi ko a naati heen e commune, mais woɗɗindiraani no feewi. Fof, so a ƴeewi, fof ko nokkuuji ɗi ngoɗɗindiraani no feewi. Donc, aɗa waawi yahde ga, lummba Falémé, njaha coodoya ko njiɗɗa, comme no suukara en, nebam en, walla wayno. Mais ɗum ɗon fof alaa sécurisé, parce que ko frontière wiya, ene waɗi des droits douanier ji poɗɗa waɗde respecté, adii kaɗa yaha, ngannduɗaa hoore ma, surtout yaltude leydi, ene yaha leydi wondi. Donc, bannge commerce o, ene waɗi kam yeeyooɓe comme jawdi en walla comci walla ɗum ɗo jeereeji men tan no mbayi comme no nder diiwanuuji meɗen. Kono ɗum ɗon waawata waɗde développé commune o haa no haanirta ni, mais ɓurata waɗde développé ko secteur ɓurɗo e yimɓe seeɗa waawi waɗde développé, waɗɓe concerné ɓe. Ok, to bannge éducation, holko mbaawɗa haalande min toon to on ɗon commune Sinthiou mo ngannduɗaa ma woni Sinthiou Fissa? Est-ce que jaŋde nde gila primaire haa lycée ne toon, ɗin ɗon ɗum ɗoji fof ne toon walla? Eyi, wonande commune he, eɗen mbaawi wiyde bannge école, so en ƴetti bannge les cases des tout petits. Parce que ɗon puɗɗortoɗen, adii keɗen njaha au niveau de l'élémentaire. Ok. Case des tout petits ko dernièrement fuɗɗi waɗeede seeɗa, gure keewɗe puɗɗi heɓde heen seeɗa wonande pour ɗum ɗon. Hay ɗum e waɗaaka construire. So en ƴeewi, ko innde tan woɓɓe mbaɗata utiliser, rokkuma exemple, village mbo Samba Kolo, ko bâtiment ancienne classe wonno. Après ɓe mbaɗi ɗum, mais wona format case de tout petit. Ok. Ɗum ɗon sukaaɓe no mbaɗe heen, c'est juste pour regrouper les jeunes tan. Voilà. Ɗum ɗon ko caɗeele aussi. Parce que case de tout petit fuɗɗataake waɗe enseigné, kene wona nganndanɗo hoore ma, hakke 4 ans walla 5 ans, 6 ans, a ngannda commune alaa feere pour waawde waɗde ɗum soutenir haa heɓa case normale woni ɗo, comme no case uji njiyata mbaɗaaɗi construire e nder commune aji ɓurɗi waɗde mawnude ɗi walla ko wayi noon. Parce que ɗum woni règlement ɗum ɗon, ene waɗi modèle muɗum, case de tout petit. Yimɓe fof ne nganndi, kadi so a yii tan a anndan ko noon. Kadi ko sukaaɓe ngonata heen. Parce que cukalel, saɗa janngina ɗum, la première des choses d'abord, c'est la sécurité des enfants. E kadi waɗde installé confiance e hakkille mum. Voilà, voilà, ɗum ɗon. Ɗum addanta ɗum Parce que sécurité alaa, pour waawde hakkille muɗum waawde jaggude huunde, won ɗo. Kadi environnement on waɗata déterminé. Ok. Ɗum ɗo. C'est pourquoi un philosophe disait, les actes commis par un individu trouvent leur justification dans le milieu où il est. Ko mbaɗta ko, walla jikku ma o ummi ko environnement mo ngonɗa o. Ah, no jekkiriɗa ni? Voilà. Heewi ummaade ke Koye environnement mo ngonɗa o. Ok. Ɗum noon sukaaɓe ɓe ene Sa woni agressif, ça veut que Voilà, ça dépend. Ça dépend e diwan o. Voilà, ça dépend to mawnuɗa ɗo, to ko ɗum waɗata ma ɗum ɗon quoi. Mais ça, bannge éducation ene manque no feewi, parce que ƴeewi collège ko waɗa ɗon hannde timmaani de 5 ans. Donc ɗum ɗon ko caɗeele, kene wiyee commune. Taw collège uji mbaɗanooma ɗon haa keewi. Sa yehi Fouta, par exemple, rokkuma, sa ummiima Oore Fonde, ɗon haa Lumbal Balaji en, faade ɗon haa ɗum ɗo fof, y a des collèges à quelques kilomètres. Sa yehi a tawan collège uji partout. Parfois même tu vois des collège uji taw ko hakke troisième, taw ko 14 walla 15 au niveau de Saraliw walla ko way noon. Nder Fouta, parce que je connais très bien, je suis dans le secteur de l'éducation et ce que je dis, je le sais très bien. Mbeɗa anndi ɗum holno yaawi. Ok, donc so mi faami, jaŋde toon e commune o, jaŋde nde ene manki jogaade fodde mum no haanirta ni en. Voilà, no mbiruɗa ni. Tuggandema tan case des tout petits, haa peut-être lycée, fof ene manki. Ene manki. Parce que sa ƴeewi, so tawi ko collège ɓallaki, lycée ɓallaki, on, en kaalata ni bannge université to, parce que eɗen nganndi université kam kadi ko ma njalta diwan o carrément. Ɗum ɗo fof ça facilite. Parce que sa yi abandoji to damanno woɓɓe ne ngoppa école. Ko bannge ɗum ɗon. So yehi haa heɓi entrée en sixième, njaha naweɗa collège, to mbatta collège ɗo, voilà, a wona ɗon, ene woɗɗi wuro ma, kadi les conditions ne sont pas réunies. Ok. Ɗum ɗon fof ene waawi addude caɗeele janngo e janngo. Cukalel ngel, so tawi ngel waɗaaka motivé, ngel waɗaaka entretenir, omo waawi hakkille makko arata heen ko oppude. Parce que cukalel départ, ka forsan ɗum haa waawa janngude, mais si haa yiɗi tan, hankadi tan on saanga watta caɗeele. Bannge lycée o aussi, sa ƴeewi lycée alaa e nder commune he fof. Commune o foti jogaade lycée. Commune o fof alaa lycée? Voilà, commune o alaa lycée. Est-ce que ene jogii commune o wadde alaa population on ɗon walla? Non, ko population, parce que commune o, surtout no mbirumami ni, ko waɗaaka ɗum ɗo wonande éducation o, toppitaaka no feewi. Parce que sa ƴeewi commune kene wona hakke 26 villages walla e quelque. So tawi ɓe ngala lycée, hay ɗum, hay collège ni, sen mbelaama mbiyen ko collège gooto presque wone commune he. Heddi ko au niveau de commune de Beele, Senedebou walla Koussan, ko toon sukaaɓe ɓe njahata njanngoyo. Ene fotno waɗde au moins, ko famɗi ko fof e gure mawɗe ɗe, de collège uji, tawa ngannduɗaa hoore ma sukaaɓe ɓe ene mbaawa janngude heen. Taw taux d'abandon o ene usto no feewi. Ko donc, so mi faami, hannde a yiyat neɗɗo janngo tan haa ɗo, haa daña CM2, et puis bon, vraiment, so renaki tan ko Voilà, ko ɗum woni caɗeele ɗe. Woɓɓe ne ngoppa heen CM2, woɓɓe njehi, so njehi collège, après, quelques années après, mbaɗa abandonné. Sa ƴeewi taux d'inscription à partir de l'élémentaire o, omo yaha tan, omo ɗeɓa wayde comme no laasi linngu ni, omo yaha tan, omo usto quoi. Ɗum ɗon, ko ɗum woni caɗeele éducation e nder commune mbo Sinthiou Fissa. To bannge santé, cellal, est-ce que infrastructure ji poɗɗi wonde ɗi fof nan toon quand même pour permettre yimɓe ɓe mbaawa heɓde cellal men no haanirta ni en? Eyi, oh, je m'excuse. E nder commune mbo Sinthiou Fissa, eɗen mbaawi wiyde bannge ko faati e cellal e nder commune he ene ŋakki no feewi. Ah bon? Wonande, parce que a yiyata heen hôpital baɗɗo, ngannduɗaa hoore ma, waawde waɗde accueillir certains malades. Sa sellaani, joomum heewi naweede ko Kidira walla Gudiri, walla ni nawe e Kaay woni ɗum ɗo. Parce que heewɓe heen oɗon diiwaan cafroyto ko Kaay en walla Kaay to Mali quoi. Mali. Aɗa anndi ɗum Sénégal ni jogii caɗeele. Sénégalais ummo ɗo e Sénégal, Sénégal ummo ɗo, njaha cafroyo Mali. Kaay walla Diboli. E ɗum ɗon fof ko caɗeele non seulement e département o, mais haa teŋti noon e commune o. Commune o foti ko heɓde ko hôpital mawɗo, tawa ene waɗa couvrir denndaangal, hay ko wonaa ɓe ngonaa e commune he ni, tawa ene mbaawa safraade ɗoon. Surtout gure ɓurɗe woɗɗitaade ɗe, aɗa yiya heen gure ɗe wonaa daande goudron ngoni. Mais taw ko gure mawɗe. Ɗee ɗoon, so ɓe keɓii hôpital, haa ɓe mbaawi kala ko certains traitements ji taw ene mbaɗee toon. Kadi gure goɗɗe ene mbaawi tawtude ɓe. Kadi laabi ɗi ko problème. Oui. Laabi ɗi, surtout laabi ɗi. Hol ko taki mbiɗa laabi ɗi mbaɗi problème? Parce que alaa goudron ŋaaji walla alaa Caɗeele laabi ɗi, goudron, so mbelaama mbiyen ko laawol gootol ɓalawol rewi ɗoon. Woni route nationale o. Ouais. Nder, à part route ɗum ɗo, ɗum ɗo route nationale numéro 1. RN2. Paaɗo RN, kanko woni RN1 quoi. Paaɗo Mali o. Oui, route nationale 1. À part kanko, a yiyata laawol ɓalawol e nder commune he. Donc, ɗum ko caɗeele. Hay les pistes là, woni kamɓe enen mbiyata rang rang, voilà, ɗiɗon piste uji ko jooni puɗɗi waɗeede heen. Hay ɗum jooni, so piste gooto ummi Sinthiou Fissa, to commune o woni ɗo, ene yaha, ene fayi nder village uji ɗi commune ɗi, rewde ɗum ɗo, Gurel Paate Mbaye, Sako en, Jawel Yuppe Paate en, ɗoon haa Yeri Male, Samba Kolo, Babaɓe. Oɗon piste, hannde so mi welaama mi wiya, o addani population caɗeele keewɗe. De un, ko pour la première fois laawol naate e nder gese jananɗe, tawo ɓeeɗoon gese maɓɓe ñaame haa laaɓa bannge espace, kadi alaa ɓe ngalanaa heen ngartam, hay batte ɓe mbaɗanaaka heen dédommagé. Mais hol waɗɓe on ɗon piste? Ko mairie o waɗi ɗum, walla ko état o waɗi ɗum imposé, walla c'est un projet qui vous vient de? Bon, c'est un projet comme ça, piloté par l'ancien maire et tout ça. Donc, c'est ko kala, hay gooto Mais moi, si j'entends ma ancien maire, firti ko y a un nouveau maire. Non, c'est-à-dire, bon, si mi ancien rek, ko gonnooɗo ɗo adii ko jogiiɗo oɗo mandat, voilà, voilà. Avant que Sinthiou wonta commune quoi. Gonɗo heen o actuellement. Parce que actuellement gonɗo heen kanko o ƴetti ɗum ko gila 2014, non? Voilà, o ƴetti ɗum ko wa sangane maire uji jawtuɗi ɗo ɗi rek. Voilà. Donc il est à son deuxième mandat. Non, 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 o ƴetti ɗum ko wona 2014, woni 2020, 2022. 2022. Woni kanko premier mandat makko woni. Ah, ok, premier mandat makko. Donc premier maire oyto kañum waɗno laawol ngol. Hankadi ko nden fuɗɗi waɗde démarré, hay ɗum des activités taw ene sosono tan, taw a fuɗɗi waɗde mettre les topographes, tout ça. Ok. Eyyi. Après oɗo ari jokkiti. Mais oɗo ari hay ɗum jokkitani. Ha joni ko caɗeele, parce que piste oɗon ɓuri mawnude e nder commune he. Calluɗi goɗɗi heen ɗi, ponguji ɗi mbaɗata heen ɗi ko ponguyon tokoson. Et en plus, ko no liggeyaaji ɗi njaari ni, wona huunde ngannduɗaa hoore ma, hay gila, hay so tawi a wona professionnel, sa ari tan, saɗa anndi nokku o, walla aɗa anndi caangol ngol o, a anndan kam liggey o honko manki heen. Ok, liggey o wonko manki heen. E to bannge courant aussi, est-ce que onon njogii courant suffisant pour vraiment yimɓe ne keɓa lumière no haanirta ni, walla? Eyyi, bannge courant o ko caɗeele no feewi, parce que so en ƴeewi, e gure keewɗe nene heen mbaɗaama ɗum ɗo, filuji tan mbaɗa branché. Hay ɗum ko ɗum ɗo ko alimentation des panneaux solaires. Aɗa anndi panneau solaire, woni des centrales solaires quoi. Waɗno heen projet ji ɗi puɗɗiima hannde, sa welaama mbiya plus de 5 ans, 6 ans même. Aɗa anndi, en mbaɗi planté des poteaux, mais pour ha courant huɓɓo ko caɗeele. Souvent mbeɗa nana on noon, surtout zone Bundu o ene jogii problème ndiyam, caɗeele ndiyam. Est-ce que ɗum aussi nana, ça se retrouve ɗon au niveau de la commune de Sinthiou? Oui, bon, en fait, so en ƴeewi, c'est actuel maire o ni, sa yi o, yimɓe ɓeydi waɗde mo, ko pour surtout ko faate ɗum ɗon pour ndiyam surtout. Yimɓe kadi njakorno ha ɓurti. Joginno yakar so ari. Voilà, pour ma safara ɗum ɗon kam, bannge ndiyam o ma réglé no feewi, ma yimɓe keɓ des partenaires pour wawɓe waɗ ɗum ɗo. Mais sa ƴeewi hannde presque on est au milieu de son mandat. Ko heddi ko ene heewi heewaani pour waɗde réalisé. Ɗum ɗon fof sa ƴeewi caɗeele gonɗe heen ɗe presque en keɓa hay batte réglaaka à 100%. Nokkuuji keewɗi hannde forage uji gonɗi e diiwaan he, aɗa anndi forage pompe. Ka ƴettan De un, so tawi a ala force, a wawa heɓde ndiyam. Donc so wonti ko ma force humaine waɗa appuyé pour ha keɓa ndiyam, caɗele ngari. Caɗele ngari. Robinet ngaji ɗi woni hen ko robinet des pompes, woni des forages batteɗi percé ji nder diwanuji ɗi. Ok. Ko par pompe, après ɗum ɗo. Hande avec technologie oɗo fof, avec partenaire uji ɗi fof, hande commune o normalement fonno, ha so tawi wawa wadde central goto, mais wuro kala ƴeewa waɗan ɗum toon, ha soko château d'eau, no wuro ngo, en fonction de wuro ngo no fotiri ni, taw mètre cube uji muɗum, taw ene wuro ngo ne wawa wadde bénéficier. Mais est-ce que, comme par exemple, ce n'est pas fait. Voilà. Je voudrais tout simplement andude, est-ce que onon, vous en tant que jeune de acteur de développement, hande est-ce que onon miijo, vous êtes des jeunes intellectuels, onon janggi, tabarkal machallah, onon mbitta. Est-ce que on gaccidani tan maire o e commune o tan, onon ƴeewa mbiyon e wonde, voilà, la commune ko ɓayri ko an ardi, on croise les bras? Bon, aɗa andi, so tawi ni commune wawa, commune haso yiɗi oppidde maire, kañum tan gasata. Ok. Parce que jeune uji so mbaɗima porté, aussi a gaddima, a heeɓi mairie o. Mbeɗa andi chaque ɗum ɗo ene waɗi des conseils. Kadi aɗa andi haala ka so heewi tan, yo golle ɗe, so haala wi ne lomto golle tan, caɗele ngari. Ah, so haala wi ne lomto golle, ah. Mawnine ha mawna tawa en population ene waɗa souffrir. Kadi jeune uji ɗi wona ɗi gañani, hay goto añani développement localité muɗum. Mais ko les moyens pour y arriver. Woni holno mbatta ha mbawa tigi wallude commune ma. Ɗum ɗon noon ko maire fotata wadde signé avec des partenaires. Comme sen ƴeewi e nder certaines commune aji, ko mairie wona aɗa rokke financement walla ɗum ɗo, sen ƴeewi commune aji ɗi, ɗi ngala affaire des ressources pour mbawde addande hen commune o gartam. Mais ka yahan ƴeewoya des partenaires, après on sent ɓen mbawi arde e nder commune he. Eyi, mais c'est-à-dire, jinmi wiide ɗo joni, aɗa andi une commune, mun fof, comme par exemple, ɗum woni sababu mbaɗmami invité. Parce que tout un chacun hande ka acteur de développement e nder commune ma. Donc pour min, en tant que jeune, a faami, est-ce que onon miijo wasde woppidde tan e maire o, mais pourquoi pas onon on juulotako des partenaires, vous, si son dañi des partenaires, gaddon ɗum, totton ɗum maire o, mbiyon ɗum, voilà, nous avons des partenaires qui sont là, qui veulent vraiment faire ceci, ceci, ceci. Oui, oui, tout ça, no fof no mbirɗa ni, ene wawi wonde quoi. Mais tout souvent, souvent les mairies, caɗele ɗe, ko c'est la politique un peu qui joue. Ah, ok. Aɗa andi, hay so tawi a yiɗi wadde en collaboration avec qui, a yiɗan en même temps wadde penser pour couvrir la base politique pour, voilà. Ok. Ça, c'est important. Pour des intérêts, voilà, voilà. Des intérêts personnels, quoi. Hay so tawi andi ko intérêt commune o ne hen, mais aussi tu vas sauvegarder, ganduɗa hoore ma, des intérêts politiques pour qui. Mais ɗum ɗon noon waɗata noon, il faut gona un acteur, maire foti wonde ko citoyen, hankadem, comme une fois élu maire, hankadi o ala parti. O ala parti, somo yiɗi moƴƴinde. Voilà. Eyyi, o fonda yimɓe pop, saɗa pouvoir. C'est ça, walla ko ɗum woni lawol. Une fois élu maire, même une fois élu conseiller, tu n'es plus, voilà, a poɗɗa ko ɓorde wutti vraiment parti o pawa ɗayt, ganda ko intérêt localité ma o woni ɗon yeeso. Ɗum woni caɗele. Surtout pour les communes, parce que les communes là, so tawi wona les conseillers, wona les maires mbaɗa ɗum développé, ko ɗum, je ne vois pas qui va, ɗum woni caɗele ɗe hande, Abbas, parce que sa ƴeewi, sa waɗama ɗon, c'est la politique qui prime, quoi. Voilà, c'est la politique qui prime. Mais ɗum ɗo, il faut ko acteur ganduɗa hoore ma, joguiɗo vision, taw wona trop politique, mais pour nafoore commune o, taw ene yiɗi commune o ɓamto, wawata addude ɗum ɗon. Est-ce que an hande aɗa pari pour les échéances à venir, vraiment portude une candidature, sukaɓe mballuma pour vraiment nawa commune ma yeeso? Voilà, donc toujours min, komi parɗo tan, parce que déjà, naturellement, et puis avec les ambitions que j'ai, ce qui veut dire, j'ai, bon, mbe jogui hay des ambitions qui dépassent même la commune. Donc, ɗum ɗon, holko ko ñaguimi, c'est juste ko yimɓe ɓe paama actuellement, commune o, o waɗata ko développé en politique. So tawi ko politique, sa ari a waɗama maire, tu défends des intérêts politiques. Non, non. Il faut wona, so tawi joom waɗama élire politiquement, mais taw omo jogui des ambitions apolitiques en développant des projets. o waasa tan ndaarde oɗo wannoo kam élire ko ɗo keɓmi pourcentage, walla ko ɗum ɗo, ko ɓeeɗo ɗum ɗo. Non, ɗum ɗon fof, il faut prendre tout ça et mettre ça dans les casiers et travailler pour la commune. E kala to wuro caɗeele mum to ɓuri heewirde, ƴeewa réglude ɗoon. Normalement, neɗɗo so waɗe commune, ko famɗi ko fof, hade makko yaltude ɗoon, taw kala wuro to commune makko, nder commune makko, omo foti fennude ɗoon haa so ko huunde, taw janngo e janngo ene wiya ɗum ɗoon. Oɗon, ɗum ɗoon, inchallah, eɗen mbaɗi confiance ma, so tawi commune o waɗaama juuɗe moƴƴe, ma waɗ développé avec des partenaires solides qui pourront développer la commune avec un système de partenariat. Ko noon, avec un système de partenariat, Bocar, min mbeltaniima ma no feewi, mais également aussi amin ñaago ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa hoore ma kañum en ngoni e on ɗon commune Sinthiou Fissa, nde ɓe vraiment kuccata e ɓiyiiɓe, hono Bocar Alassane Bocar Camara, vraiment ɓe liggodira e muɗum, parce que il a des ambitions, vraiment nawde commune mon yeeso, noon yo Allah won ballo. Hade men gasnude, Alassane, an woni gardiiɗo mouvement on ɗon mo ngannduɗaa hoore ma les jeunes engagés pour le développement de Bundu. Donc sa wi kam e wonde tu as des ambitions au-delà de la commune, mbeɗa waawi jaɓde. Onon payi e événement mawɗo le 31 août, holko erotoɗaa ɓesngu Ɓundunkooɓe, holko erotoɗaa ɓesngu Fissa, commune mbo Fissa, e denndaangal Ɓunndu fof no diidorno? Eyi, no mbiruɗaa ni, amin payi e journée biyeteeɗo journée de lancement des activités de la troisième édition des campagnes de reboisement du mouvement des jeunes engagés pour le développement du Bundu. O waɗi porté projet Bundu Vert. Min ñaagi ko denndaangal Ɓunndunkooɓe fof, kala to ɓe mbaawi wonde. Soko caggal leydi. Soko caggal leydi, soko ɗo, yo ɓe mbattu haqqille maɓɓe, ɓe ngannda oɗo projet ko projet baawɗo waɗde défendre hannde environnement meɗen. So en ƴeewi ladde ene nder Ɓunndu. Ɗon en kaali affaire reboisement. Le 31 août, ko ɗon yimɓe njaggi journée o au niveau de foyer des jeunes de Kidira. Pour denndaangal Ɓunndunkooɓe kala to ɓe mbaawi wonde, yo ɓe ngar ɓe tawtore ñalawma o. Ñalawma o ko ñalawma mawninde leggal. Sa mawnini leggal, a mawnini taareendi ma. Yimɓe, denndaangal aussi wonɓe e nder mouvement ɓe, ɓe mbaas welsindaade. Parce que oɗo projet, c'est comme no keewrumi wiide ni, c'est un projet de demain, c'est à long terme. Ok. Ɗum ɗon, que ça soit meɗa ɗo walla mi alaa ɗo, oɗon projet Bundu Vert ko des générations à venir. Ɗum noon, yimɓe potaani welsindaade oɗon projet bayɗo ni, taw yimɓe ɓe, taw mono kala waɗaani heen junngo mum. Ene ñaaga noon, kala baawɗo waɗde heen junngo muɗum, ene waawi waɗde heen junngo muɗum. E aussi, waawɓe waɗde participer physiquement, yo ngar. S'il y a des bonnes volontés et des partenaires qui veut, ene njiɗi liggidaade e aussi mouvement o, bannge écologie e ko wayi noon, tout ça, ene ñaaga, surtout la Grande Muraille Verte avec le nouveau directeur, yo wattu haqqille makko aussi e Ɓunndu. Bannge coupe abusive des arbres, ko bannge soppere ladde ene tampini Ɓunndunkooɓe no feewi. En mbaawaa haalde reboisement taw en kaalaani so ceeɗu ari ladde nde no soppirtee ni. A yiya ɓokki no foti ni soppe, walla leɗɗe ɓurɗe mawnude pooɗooje ndiyam ni ene coppe e nder ladde. Ɓunndu, ambition mo min njogii ko pour waɗde toon forêt ngannduɗaa hoore ma classé, taw kullon ladde ne ngarta, geɗe keewɗe ene mbaawi waɗeede toon, taw ko environnement vraiment, taw so a yehii toon ko nguurndam woni e muɗum. Donc, so tawi neɗɗo yiɗi waɗde mon contacté, parce que ene jogii des ambitions, yiɗi wallindirde moɗon, holto heɓata mon? Eyi, so tawi joomum ene yiɗi jokkondirde e amen, ene waawi noddude oɗo numéro mo ndokkanmi o, woni numéro 77 77 143 143 19 69. 69. Voilà. 77 143 143 19 19 69. 69. Voilà. Donc, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko enen nanndi oɗo numéro. Kadi en mbeltaniima notre invité du jour, mo nganndanɗaa hoore ma o wiyetee ko Alassane Bocar Camara, mo ngannduɗaa hoore ma, fa tabarakallah, machallah, en nanii ko haali ko, il a des ambitions pour sa commune, mais également enen mbeddo eeraango, allant vers le maire actuel, wonde so tawi kanko ne omo jogii komo waɗa contredire e ko Alassane Bocar haali ko ɗo, sabu Alassane ko haali ko ɗo, il y a beaucoup de manquements. Enen njiɗi so tawi kanko omo jogii komo waɗa heen contredire, walla woɓɓe ni jeeyaaɓe e on ɗon diiwaan, enen njiɗi vraiment addude ko laaɓi e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune. Enen mbiyaɓe kamɓe kala, bisimilla maɓɓe. Alassane Bocar, mbi sikki émission men gasi haa laaɓi tan. Ok, konngol ma battiningol. Konngol ngol battiningol tan waɗde remercier, voilà, won invitation. Sababu nde kala ko njiiɗa e aduna aussi ko sababu, sababu o ko galle Ceerno. Mboɗo salmina famille Ceerno, denndaangal to famille o woni fof. Inchallah. Aussi mboɗo salmina Ɓunndunkooɓe, yo ɓe nganndu tout est possible. Kala ko njiiɗa ko patience tan, poɗɗo réglude ɗum o, ma to o soit arde tan. Inchallahu, ma tampere, ma mette ɗe, ma ɗe ngusto so Allah jaɓi. Ko faati e ɗum ɗo noon, eɗen mbaɗa aussi remercier denndaangal wonɓe e nder mouvement ɓe, surtout jeunes uji, des jeunes engagés qui prennent leur effort, leur volonté pour waɗde travailler e nder mouvement. Joomum sont des volontaires. Yiɗde mum tan, en mbaɗa accompagner. Parfois, on organise même des activités, taw min mi alaa ɗoon walla ɗum ɗoon, ɓe mbaɗa ɗum cadré très bien. Mbeɗen mbaɗa remercier denndaangal secrétaire général, trésorier et tout le monde. Donc, kala baawɗo jaggude heen fof, ene waɗa remercier. E commune o fof aussi ene waɗa remercier, parce que koye commune kalten ɗo. Mais ko mouvement o, c'est au-delà de commune. Donc, eɗen, c'est Ɓunndu. Voilà, c'est Ɓunndu. Donc, c'est pourquoi j'avais dit, c'est ɗum noon, ça dépasse même le cadre de la commune, quoi. D'accord. Ɗum noon, Abbas, vraiment, woni weltaare, min salminiima, kadi mi juuriima denndaangal hettiyankooɓe meɗen Piindi TV, wassalam. Merci. Ko invité men ko Alassane Bocar, mo nganndanɗaa hoore ma Camara, ko kañum tigi wonno invité men. En mbedditiima eeraango, enen kestin eeraango men feewde commune aji Sénégal fof. Kala vraiment mo ngannduɗaa hoore ma ene intéressé e oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune, amin cabbi ma. Sa noddi min, min ngarat, mais sa tawi aɗa sohli kadi arde hollitde min holko woni e commune ma, kadi vraiment amin cabbi ma. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, émission men gasi haa laaɓi cer. Inchallah, mi rokka mon rendez-vous haa laawol gonngol. Assalamu aleykum wa rahmatullah.